الله اللهم صل على سيدنا محمد شكل جدين على محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هم جودي جنة هم جورنا جنة والجنة جودا ولي بجرا بحوسرا بجنة ولي صاحب جودي جنة ولي تاني من جودي جنة من جودي jodi hande ne yeto jonde jodande ko wamba mon seyla mo rendaɓe guddama tan hande bal ina jaggetade kolle ko min ba Geele Dangare miñam ba Demba Dangar jaggetade guitare miñamen ba Huseyni Demba Diade mawni amen si Kalidou Hammadi e ba Djibi Geele ine yewte jonde jooɗande goto e jalli jeeri tiwalli waali jambali samalama dembayre jam mbaje mbewla mbaaja mbamma koordinatake docteur wasko ñaatini den Diallo Alsane Ba o hande min jooɗani jonde siwo e nder kaset de 3e mois l'année 2012 ɗo e capital ɓurɗen no koɓete ɗum absor e tawtorede jonde jooɗande sehil makko jaadijo makko Diallo Alsane Samb o wi somin dañi weltare wallahi ɓe nende belemma beele heɓe gar ƴeewa se ñague ñaaya dogani yallo ɓe riwani ñagotoɓe jamdi taƴuri jamde jam ñalla walla Diallo Saydou Ali rodu galal sanduga en golla e debbo kugal noddeteɗo dembarella jamdi taƴuri jamde jam ñalla wala aɓe taake haɓata haalta sira tañama kala je ñagotoɓe jol bonani le semman kani to rosri abbe na do tawna ko tawena fu de taaju jaal seydi bay e ba Abdoulaye Abou Sabou Oumar Mariyata beene jodi ne tawtala kasado ina hani be teddinire jonde kaldene Diallo Alsane Ba e do inde Diallo Amadou Bara Diallo Amadou Ba bele heɓe kadi ñeewa se ñague ñaaƴ bonani jikku ɓawlani e sonaje makalaji e ñaago to ɗum fotinira jonde jooɗade nde Diallo Alsane Samb jara gadio ko jaadijo makko ko dendaɗo gundamatno kala e saa jara jawo Hamidou Ndike ɓoyɗitani so pap Diallo Mamadou Camara wima simi ɗum wiya ujunnaje jeegom mbuɗe weltaro mon no bandiraɓe fof kono sinamani ɗin fof waɗani wallahi ɗum yalta ɗumona ko naflona noon nandino bawɗo bafrilamu subhanahu wa taala mbife kam ɓoose kam no wawi wonde laamu tan walla wona mbawa kono ko mamanɗo ciguel wawa wonde mana dimo golle e balle a yii so dimo gollani ay hunde haalantake ma e sehilaɓe ma e bande Diallo Amadou Bara kalten jooɗanaɗo jonde si woynere kase ɗo o witama mandi mago ɓurel ɓuure ono foti debbo ene gorko cugayele mawɗo hay goto en goppani inde mum yettude nanɗo hen inde muɗum e bonanani hen inde muɗum waɗa kayi toon sende san ɓiyey to inde mum yo weltode kanko ko beltino Diallo
jawo bebbe ndike jeewo moƴƴo malaɗo gam ɗona jewɗi joota o wi o dañi pilisine weltano joom galle makko o yewteteɗo o wi so o weltima wallahi o rokka kalis o wima kay toon desa o wiya kude gayna koye cippowo joom suudu makko togoso ba fati hammadi o wi ɗo waɗante banda ɗo wallahi mo dañi filisire weltare o wi desa o giya Diallo Amadou Bara ni woni ɓural de bonani mayde bonani ko woni tañade no ko waji sa so neɗɗo wuritina ka no mayi majji haɓetaki haɓata haalta sene dañama kala je ñagotoɓe jaraga jo o salminima o salmini tamaman jonde nde o wima kay toon 500 o gueya ɗo Diallo Amadou Bara yewteɗo o dañi pilisire weltare ma temedi ɓe ɓuuɗi kali ɗo ammadi dalal ma e nel dal ma yo tema Diallo Diallo Alassane Samba demo kalten beele heeɓe garñewa señague ñañi wiɓe salminima o wi haade banda o yaade e woɗɗoyde o wi joɗanaɗo jonde so e nder kadi ɗo Diallo Amadou Bara yiɗi ko sehil makko o wi so yiɗi kadi o yima ko feccere e feccandu makko o wi ina hani so weltima ɓe denda weltare nde e dow inde Diallo Amadou Bara jewteteɗo Diallo Oumar Yoba Ba Samba Paati minen sukaɓe wambaɓe yewtoɓe ɓe wima kay toon min ɗum yewdiri ɓur tawa ko weltin Diallo seydi Diallo hande min huwante jaru anda nanan jaru wa Geele Dangarou o yoni o waɗi o woni to bangal kolli noon ina heedanma hen ba Geele Dangarou ba Demba Dangarou o woni fistole orde momin mbiyata ordinateur hande e hakkude woɗoyoɓe to ɗiɗarto ko ɓinguel amen ba Ouseyni Demba Diagne ina yewtuma noon mabo ma jiɗo ma habib ma sel ma ñeño mama neeɗa ha mawde acca kuuro malaɗa alamina bambi sidiki mabo ɓuuri kumba bannaɗo ɓuuɓuma ligel bana moussa wonde o nani seydi Diallo ay ko ñeentema sehilaɗema hande min guwana jaru so jomiraɗo subahanahu wa taala jaɓi so banda o yimi gurel bure noon yo acce ko toon e jeeya so yimi tettaki yo acce ko toon e jeeya so yimi harateji yo acce ko toon e jeeya toon min mbiyata wubbi dulago seydi Diallo kadem ma hani omo ardi noon e sehil makko giɗo makko habibu makko ceɗɗo mone hani dawaɗi weccani wendu o mare mu kana fakketo ko Allah sago ka sago o fay ga jaru timmi o fay maslande ke jokkana fullan kanne hatami seeɗa sey kaaliɗo hammadi hande ne Diallo Saydou Ali rodu galal tandugay wallan o weltini Diallo Amadou Bara jewteɗo ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata ja Alsane Baydi yedema buubu batano ɓiɗɗo demarella e tamaman kadi jonde joɗini nde minen sukaɓe ñi ɓe joɗgona jewtoɓe o wima kay toon mbiɗo guiya ko juru koye weltare kono bandiraɓe ko ɓeɗo Diallo ñam golluji maɗa e ñama kalaji e ñagotoɓe ɗi kewi ɗi limota ko Diallo Saydou Ali rodu galal kono alkora
Amadou Bara kaltino mi salminiima o wi ina woodi kiƴƴiraaɓe makko jawo Hamidou Niki wari seydi bacci Diallo Adama man Soña Goyuji Ba Samba Kodi Ba Moussa Camara ɓe so Hagay Bam Diallo Haruna Amadou e maɓɓe jettode maɓɓe ñaami desawje weltaro man no bandiraɓe ko ɓilti so kase ɗo hooti nokku biyeteɗo gurel ɓure tamaman pulaku gonɗo tono keɗotoɗo indema welto e keɗotoɗo banɗo welto kala wendiraɓe jonde joɗande goto e jalli jeeri tolliwali jamma sama lama dembere jam Diallo Adama Demba Kumala e Diallo Amadou Demba Kumala ba Abdourahmani kadi kay malaha e bajiri kadi kay malaha ɓurde biri bana bandi e bileri bantindeje babal ko kasoka sare ɗo sukaɓe hurɓe ɓurɗuɓe kaɗata ɗawata bonnata jikkalla jaggani ɓurɗuɓe kaddaka waɗi barkata joni caroji timmoji ñaale timmoji ɗiɗoɓen kaɓa kam ɓurama o ga ɓuri o to ɓuray haala heɓotoɗo worɓe kawri fof ɗuɗat sa yi woni foti wallahi ɓe kawri koye weeruji kamɓe yimɓe maɓɓe sehilaɓe ma e banda en woni kala inde muyetode mum teƴƴirama jonde joɗande so kase ɗo yimi maɗo wiyete ɓuuri ɓuure so naati sehili amel kulagu taweteɗo toon so Haruna Saydou Nangoy so Demba Saydou Nam ɓe biri bara fañi bileri bantindeje babou ɗum ko sonka sare dom ma yetti mberi sambere haɗa dawani bonnaji kala bonnaji kañuma kalaje e ñagoto alhamdulillahi kadi tawatara jonde nde ko yimɓe sehilaɓe kadi ko waddaɓe ñalaade
Geele Dangarou hidde mum ja Alsane baydi docteur wasmi jatigi nanni Diallo Saydou Ali yerodu gaalal ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata Diallo Amadou Bar e dendagal kadi pulagu jooɗiɗo Diallo Alsane Samba Kemo o wima kay toon mil ugi yaɓɓuɗiñel muɗu koye weltare hakkude demba buubu ganduɗo ndeteɗo dembarella a waɗi jikkumana de inchallah sinno tawi no hoddu ba Geele Dangarou ko nakke wonno soji mama wallahi ɗumnande wonnani to wiyete jubba e bonnani e ñande kala jamɗi taƴiri jamɗi jamɗi Allah waala gorko pullo mo wuro muɗum bonani ladde muɗum bonani andi mi haalanma yaltude bonani boni tenenno ko jalta banne nde jalta e maɗa Allah suurima ɗum de demba buubu ganduɗo ndeteɗo dembarella albaraka ara mi wi ko woni ko bonani kode ma kono la ka duma sana Allah ko bahido de ade tawdo yidde wonde fodde wonde hande wonde fof wallahi ko wonde yewni woni bural bani adama so wure aduna wallahi yo wurde bandu men yalla Amadou Bara hecca kanka tana kan a hecca kanka bura kan lay to tana kan do bi buran ma haji ko kala gayno to hallani banne ja Alsane baydi kalten docteur wasmi jatigi nanni marɗo mi yarnaji ko wonno ma yasare kayna mi salmini Diallo Amadou Bara ceeɗo o weltira jonde joɗande sehilaɓe e dembo buubu ganduɗo ndeteɗo dembarella Diallo Alsane Samba Kemo ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata Diallo Saydou Ali yerodu gaalal weñitani ba Hamadou Bougere e ba Demba Moussa Moɗiri jalaside ñawde ñalani weñitani ca Demba Baydi hay toon yewdire mum e weltare man no bandiraɓe ko beltiɗo fullo albaraka jawaɗi a waɗi jikkumaɗo albarka ñande meɗen e bitteleydi aynaɓe nayyi o gorko fullo mi naati galle bamum bisimilla ma ba Geele Dangarou haade maɗa tellade auto capantati ujunere joɗoɗa e leese ko tawɗa e galle fo eɗen ndeni o woni ja Alsane bandi wona inde koye jomuɗum tuuture en kalda e Diallo Amadou Bara goto e jallitiri tolni mbaɗi demba samalama dembere jaam e dow inde Diallo Alsane Samba Kemo weñitani Jara Gadio witugganma hande ɗo e action ɗo jooɗi ɗen ha yottani mati sirlison seedi baaɓe ha yahanma to wiyete haraseji wi pullo keɗotoɗo inde muɗum welto hen inde mum ƴeyetode muɗum ñaami 5 cent jeeya temedde joyi ɓuuro tawa ko belteɗo seydi Diallo albaraka Allah jarama bisimilla ma si Seydi Diallo a yani a woni ba Geele Dangarou ko heewi ko woni tawa yonani wallahi oɗona ɗo ɗo umoro wel tawa ɗon ɗo sogu donde wonɗum donde welende Mamoudou fullo ne mawɗo bala ɓe naaji ne santo biji maji sogu ɗum mo ñama jeegoje nan o ñare noon min naatiri galle cannaraji mo saɗaji kaake Amadou Oumar Demba Nodji gendarmerie mo Furaki mi haalani on ha heewi mi wi on nduuɗe ko caleji janata wona asaman ba Geele Dangarou gonga Allah danejo hunno kama en jooɗodima e jimo danejo jara biye ganda waaji albarka o wima temedde jooɗi Jara Gadio o wima jokku golle si kaali to hamadi ko e inde wulagu he Jara
ke ka kanuye a feti batara nyogo me njanga ude ay bane suna yiga kara oga ta kunu ka terke oga sebene kullan kanne na ka pome sonin kan kanne andi ko yata nan biden yodo dino le gorko cannaraade ko sadani ka to kata seeda yamata seeda gorno ta ko ko fuuyi Diallo albarka min mo non guddi sebo hore ndi rende ta ka yardana abu tani yagal abu waaji abu nyande afbe dawra de Diallo saydo ali yero dala gorko jengelo kando hada tawo o min wi hamadi jando min golo jando soppino nyamata rawandu domo tako Seydi Diallo yite ma nyende he laabi albarka tokki butti nokku do wiete Naksor capital Mauritanie albarka to galle baba to jom kebboji mo jodi dudani ka jodi gila naage dudani jengello ka ay kulo gorko ay ko heewi ama yaabudo duubi unana lacciri yordi kono ko yaabi do duubi ko heewani no maadani an pale ma tajana wi'ani fulbe balle ka jengello ka la ada elaade ne fati mo non so elaade ne ba ni fu gele Dangarou min kaali dum abo haali gonga Allah dane be ko ma bismillah ma si lewtu kullo jomdo yeetede ande non ma en kalni mudu jar ande mi wi on ni énergie ko ga woni énergie kolli di e halaka ba gele Dangarou si kaali do hammali be tawdama oy be hakkunde fulaago mi den jewta komo kadi ko fulankan ne ke sata kedo gele Dangarou o dalla doni oga jaru sefene demba bubu ngani oga jaru timini o wi mami dude jokku golle ko jewta ko ina weli wasanne bandiraɓe gaccon hakke sago Allah sago mon hono no mbinomi joni ni tan mi fammina jaɗanajo o haala ka wallahi nam miɗen jewta noon gorko dimo danejo ko carte ngallani e jungo ay mi haalanino wona jibinade nayi ko waɗe kalaldi namno nomi jenguelɗo ko kalmi komi fen heewi hen tappete kewɗi hen koko tappate sogguno wona ñande sooda jari hande mi haalana ɗon wona ñeede ko firtata ɗum inchallah ay ɗum ko dawa e waalo mbaddi ɗeɗo golle jenguello ka a nani jaru so yaani nokkuma oɗon funoronayi ali so ali gidali so fullotoro e madina imo so jalani tengota ko yeeso ñamata ñiirida e albarka gondi jokke goniya e jammoji ay so kala no waɗi kake mbalɗinga to watte gande ɗimaɗi Seydi Diallo aɗa weeli moolade sa wi yomin mbaɗane katel kande mbaɗi ay Seydi Diallo ay jarabire e gande waɗi albarka dokkuɗo ne yejjita dokkaɗo ne yejjita angana kuyanga mungunu keɓe ga kuyini ayi mungunu ka jomiraɗo subhanahu wa taala kente mungunu Allah o yejjitta dokkuɗo e dokkaɗo go ɗum woni ko kalmi koye sara fulere fulɓe gacce noon ka manque o woni a dokkuɗo malaɗo Diallo Allah tan sambate mo kalten tele heɓe gal ñewa se ñague ñaga dogani Yallo iri wani ñagoto iɗo ɗumde Diallo Amadou Bar jewteteɗo si Kalidou Hammadi ami ba gele Dangarou e ba Demba Dangarou ba Ousseynou Demba Diagne e Demba Boubougal wima min ɗum wiya ujunere mum koye weltare kanko Diallo Allah tan sambate mo Seydi Diallo dogani Yallo ɓe riwani ñagoto ɓerɗo ɓi arnade ɓuri ko bolno mom ñande sare kayna hani tan ko ɓayani Seydi Diallo sabu ɗo ɓiɗa ɗo bonani so yumma moƴƴi baba moƴƴi wallahi ɓiɗɗo bonata ɓiɗɗo moƴƴo ɓiɗɗuɗa leyos ɓiɗɗo moƴƴi kaari tum gonga Allah danejo ba gele Dangarou haali gonga ayi gele se feke par toujours padami seeɗa si Kalidou Hammadi eɗen kalda e beele heeɓe gal ñewate ñague ñaade dogani Yallo ɓe riwani ñagotoon Diallo Amadou Bara jewteɗo e dow inde Diawo ɓe ɓeɗike ba Fati Hammadi
yawji ɓe sambure yawle ɗum ɓiɗɗel e sawki e weltare man no bandiraɓe ko beltini danejo bakele dangal yalla Alsane Samba dogani yalla mi yiwani yakotoɓe yimade ɓe yal ko beltini yengello ka no wodi bakele dangal so yaari fiɗɗima holluma ko jikku moƴƴere jikku ay moƴƴere noon way kono ñuuñu ni ay ñuuñu kam sa jooɗima e mum wiyata ɗum ñoƴƴitam wondaka a lamɗa miskino fiɗat tan donc Diallo albarka ɗan to min goppirno haala ka noon min jejjitaani ayi Geele se feke sarano gana siro lemmen ta bonno kenkeni to muña ay so ɓiɗɗo moƴƴi so jinnaɓe moƴƴi ɓiɗɗo bonata ko ni Geele Dangarou wi mi fammina jooɗiɗo o ha faama haala men ka ay a kawa bandake ana toppu anna koppite a gana kiñeta sota i gana mugu iwa tuwenda anke sumpu tefana ñananga anke nde sumpu nden do soninke a suuni baane o suuni bambade baane gonga Allah daneje teddonede noon e hano koppito e bande e ono wiwni ni ay banda o so nawi ɗum ha nokkuɗo wiyete ta soda ande kay ko jokkowo leno kanko sarani hakkude fulɓe e teɓɓe madame seeɗa si kaalido hammadi kaaldine Diallo Amadou Bara jewteɗo e dow inde denɗira Diallo kaali demboy e Diallo Samba demboy Diallo saboyɗo yejitani Diallo woni demboy Seydi Diallo albarka ay banda ma ono min mbaɗi mbo 1h06 hande ay min nawdan ko fulare e sara kullere fof ay Seydi Diallo ay ko dokke tan goni yaa e jammoje nan jarabi e ganda waali a ngana sere mugu anga mulla jikkuntu anna kirita anna di kebe ganya ina makatiranga igana yide wutu jikku ke bureyaade ay sa yiɗi andude jikku neɗɗo tan ko kalanno e sara fullere ko ɗiɗɗe fulɓe wi ɗum no mbaɗani woto naddani so jikku jambe jikku o moƴƴani manda haala ka gonga Allah danejo si kaalido hammadi banda onon so jumpe hakkude fulagu yo acce ko tono jeeya simo joom gorwori cuusa tokkade nasuru wole ay joom goni fomɓe wonno jabali luuke beɗiɗo geelooɗi baba ilo koreji ba men bilali nayyi Diallo ka اللهم صل على سيدنا محمد شغل جودين على محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هم جودي جنده هم جورنا جنده ول جنده جودا ولي بجرابه توسرابه جنده ولي صاحب جودي جنده ولي تاني من جودي جنده ولي جودي
joɗande ko wambaye mon sehila mo rendaɓe ɓuddama ɗum hande balɗe ine jagguedade kolle komin ba Geele Dangare miñam ba Demba Dangar jagguedade guitare miñamen ba Huseyni Demba Diagne mawni amen si Kalidou Hammadi e ba Djibi Geele ine yewte jonde joɗande goto e jalli jeeri tiwalli waali jambadi samalama dembere jaam mbaje mbewla mbaaja mbamma koordinatake docteur Wasko ñaatini den Diallo Alsane Ba o hande min joɗani jonde si waye nder gazette de 3e mois l'année 2012 ɗo e capital ɓurɗen no koɓete ɗum Nouakchott e tawtorede jonde joɗande sehil makko jaadijo makko Diallo Alsane Sambo o wi somin dañi weltare wallahi ɓe nende belemma beele heɓe kar ƴeewa se ñague ñaaya dogani yallo ɓe riwani ñagotoɓe jamdi taƴuri jamde jaam ñallo walla Diallo Saydou Ali rodu galal sandugay kolla e debbo kuugal noddeteɗo dembarella jamdi taƴuri jamde jaam ñallo wala haɓetake haɓata halta sira tañama kala je ñagotoɓe jol fonaji le semman kani to rosiri yaɓɓe naɗo tawna ko tawena fo dewum tahaji jaal seydi bayi e ba Abdoullahi Abou Sabou Oumar Mariyata ɓeɗo joɗine tawtala kase ɗo ina hani ɓe teddinire jonde nde kalɗene Diallo Alsane Bara e dow inde Diallo Amadou Bara Diallo Amadou Bara beele heɓe kadi ƴeewa se ñague ñaaƴe bonani jikku ɓawlani e sonaje makalaji e ñaago to ɗum fotinira jonde joɗade nde Diallo Alsane Samb jara gadio ko jaadijo makko ko dendaɗo gundamat no kala e saa jara jawo Hamidou Ndike ɓoyɗitani so pap Diallo Mamadou Camara wima simi ɗum wiya ujunnaje jeegom mbuɗe weltaro mon no bandiraɓe fof aduna way kono sinamani ɗin fof waɗani wallahi ɗum yalta kono ko naflona noon nanino bawɗo bafrilamu subhanahu wa taala mbife kam ɓoose kam no wawi wonde laamu tan walla wona mbawa kono ko mamanɗo ciguel wawa wonde ma dimo golle e balle a yii so dimo gollani ay hunde haalanta kay an yiɓɓe ma e sehilaɓe ma e bande Diallo Amadou Bara kalten joɗanaɗo jonde si waynere kase ɗo o witama mandi mago gurel ɓuure ono foti debbo ene gorko cugayele mawɗo hay goto en goppani inde mum yettude nanɗo hen inde muɗum e bonanani hen inde muɗum waɗa kayi toon sende sango ƴeey to inde mum yo weltode kanko ko beltino Diallo so woodi bona so wotani bonat wodde no woodi fof bona ɓuuri wodde gila wodani jawo bebbe ndike jeewo moƴƴo malaɗo gam ɗona jewni joota o wi o dañi président weltano joom galle makko o yewteteɗo o wi so o weltima wallahi o rokka kalis
ma kay to desa o biya ko de kayna ko ci po jom suudu makko to goto ba fati hammadi wi do waɗante banda ɗo wallahi mo dañi filisire weltar o wi desa o biya Diallo Amadou Bara ni woni ɓural de bonani mayde bonani woni tañade no ko waji sa so ɓe ɗum wuritina ka so mayi majji haɓe taaki haɓata haalta sene tañama kala je ñagotoɓe jaranga jo o salminima o salmini tamaman jolle nde o wima kay toon 500 o ƴeeya no Diallo Amadou Bara yewteɗo o dañi filisire weltare ma temedi joyi wuusi kali ɗo amadi dalal ma e nel dal ma yo tema Diallo Diallo Alassane Samba demo kalten beele heɓe garñewa se ñague ñaño wiɓe salminima o wi hade banda o yaade e woɗɗoyde o wi joɗanaɗo jonde so e nder kadi ɗo Diallo Amadou Bara yiɗi ko sehil makko o wi so yiɗi kadi o yima ko feccere e feccandu makko o wi ina hani so weltima ɓe denda weltare nde e dow inde Diallo Amadou Bara jewteteɗo Diallo Oumar Yoba Ba Samba Pat minen sukaɓe wambaɓe yewtoɓe ma kay toon min ɗum yew juri ɓur tawa ko weltin Diallo seydi Diallo hande min huwante jaru anda nanan jaru wa Geele Dangarou o yoni o waɗi o woni to bangal kolli noon ina heedanma hen ba Geele Dangarou ba Demba Dangarou o woni pistolet orde momin mbiyata ordinateur hande e hakkude woɗoyoɓe to ɗiɗarto ko ɓinguel amen ba Ouseyni Demba Diagne ine yewtuma noon mabo ma biɗo ma Habib ma sel ma ñeño mama neeɗa ha mawde acca kuuro malaɗa alamina bambi sidiki mabo ɓuuri kumba bannaɗo ɓuuɓuma ligel bana moussa wonde o nani seydi Diallo ay ko ñeentema sehilaɗema hande min guwana jaru so jomiraɗo subahanahu wa taala jaɓi so banda o yimi kurel bure noon yo acce ko toon e jeeya so yimi tettaki yo acce ko toon e jeeya so yimi harateji yo acce ko toon e jeeya toon min mbiyata wubbi dulago seydi Diallo kalel ma nani omo ardi noon e sehil makko giɗo makko Habibou makko ceɗɗo mone hani dawaɗi weccani wendu o mare mu kana fakketo ko Allah sago ka sago o fay ka jaru timmi o fay maslande ke jokkana fullan kanne hatami seeɗa sey kaaliɗo hammadi hande ne Diallo Saydou Ali rodu galal tandugay wallan o weltini Diallo Amadou Bara jewteɗo ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata ja Alsane Baydi yedemo buubu batano ɓiɗɗo demarella e tamaman kadi jonde joɗini nde minen sukaɓe ñi mi jooɗi wona jewtoɓe o wima kay toon mbiɗo guiya ko juru ɓuuri koye weltare wonno bandiraɓe ko ɓeɗo Diallo ñam golluji maɗa e ñama kalaji e ñagotoɓe ɗi kewi ɗi limota ko Diallo Saydou Ali rodu galal kono alkora Diallo Amadou Bara kaltano mi salminiɓe o wi ina woodi kiƴƴiraɓe makko jawo Hamidou Niki wari seydi bacci Diallo Adama man soña goyoji ba Samba Kodi
Diallo Haruna Amadou ɓe maɓɓe jettode maɓɓe ñaami desawje weltaro men no bandiraɓe ko bilti so kase ɗo hooti nokku biyeteɗo gurel ɓure tamaman pulaku gonɗo tono keɗotoɗo indema welto e keɗotoɗo bandowo welto kala wendiraɓe jonde joɗande goto e jalli jeeri tolliwali jamma sabalama dembere jam jammo adama demba kumala e diallo amadou demba kumala ba abdourahmani kadi gay malaha e bajiri kadi gay malaha ɓuɗe biri bana bañi e bileri bantindeje babou ko kasoka sare ɗo sukaɓe hurɓe ɓurɗuɓe kaɗata ɗawata bonnata jikkalla jaggani ɓurɗuɓe kaddaka waɗi barkata jooni caroji timmoji ñaale timmoji ɗiɗoɓen kaba a ɓura kam ɓurama o ga ɓuri o to ɓuɓe haala heɓotoɗo worɓe kawri fof ɗuddata sa yi woni foti wallahi ɓe kawri koye weeruji kamen yimɓe ma e sehilaɓe ma e banda en woni kala inde muyetode mum heƴƴirama jonde joɗande so kase ɗo yimi maɗo wiyete ɓuure ɓuure so naati sehili amen kulagu taweteɗo toon so haruna sayduna ngoye so demba sayduna ɓe biri bara bañi bileri bantindeje babou ɗum ko sonka sare dom kala bonnaji kañuma kala jeeyagoto suuɗe kalɗe diallo Alsane Samba Kemo yimɓe salmini inde de demba kuku ganno wirteɗo demba ella ja Alsane Baye ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata de harno kuku ganno Diallo Abdoulaye Dem e maɓɓe ñaami desa ugi e weltare man no bandiraɓe fof beltiɗo albar suuɗeɗen kalda e beele heɓe garñe wase ñague e ñaña ponaji ko wawlani yettata ñama kala jeeyi ñagotoɓe Diallo Amadou Bara o weltinira jonde joɗande bandiraɓe rewɓe Diallo Seydi Mubarak Diallo Hawa Mamadou Diallo Habib Mamadou Rousiroy Kadijo e maɓɓe jettode maɓɓe ñaami desawge e weltare man no bandiraɓe ko wonde hande wonde ko wallahi ko wonde ko haɓetake haɓata haalda siltajima kala jeeñagoto Diallo ɓuural ko jiiɗa ko e ɗon barke muyne ñalade soode a wasade ñalade jamde taƴori jamde jam ñalla wala bonani ko bonnataji ɗumono fo naflo wonano nantino bawɗo ko ɗiɗam subhanahu wa taala teɗo dembarella wallahi ɓe keeɓi pilisire weltare wi alhamdulillahi kadi tawatara jonde nde ko yimɓe sehilaɓe kadi ko waddaɓe ñalade waɗele Dangarou hiɓɓe mum ja Alsane Baydi docteur wasmi jatiguinanni Diallo Saydou Ali Yerodu Galam ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata Diallo Amadou Bara e dendagal kadi pulagu joɗiɗo Diallo Alsane Samba Kemo
kay tolni lugi yakko ni mu koy weltare hakko de demba bubu ganno de tero dembarella awadi jikumana de inshallah sino tayno hoddu baage dangar ko nakki mo soji mama wallahi munande wonnan to ete jubba e bonnane nyane kala jamdi taji jamdi Allah wala gollu kullu bubu bonani la dem bonani andi mi halan ma yaltude bonani boni tanen ko jalta banne be jalta e maana Allah suri mo dum de demba bubu ganno de tero dembarella baraka arabi ko woni ko bonani ko de ma ko la ka duba sanallahu Allah ko bahido de ade tawdo yidde wonde fodde wonde hande wonde fo wallahi ko wonde yewni woni bural bani adama so wure aduna wallahi yo wurde bandu men yalla amadou bara hecca kanka tana kan a hecca kanka bura kan lay to tana kan do bi buran ma haju ko la gayno to hallani banne ja Alsane baydi kal ten docteur was be jaati ki danni mardo bi yarnaaji ko do ma yasa kayna wi salmini jalla amadou bara ceedo ko wettira jonde jodande seylaabe yede mo ko kanno de tele demarella jalla Alsane samba kem Abu Samba Umar Mariyata Jalla Saydu Ali Rudu Galal Weni Tani Ba Hamad Bugere Eba Demba Musa Modiri Jalla Side Nyonda Nyalan Weni Tani Cha Demba Bayt Ay Tudu Yukiya Ujere E Weltara Manna Banjirabe Ko Biltu Allah Ba